alhamdulillah alhamdulillahi rabbil alamin. Allah bismillah allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. caggal yettude Allah e juurde bajo Aminata e Abdoulaye mo jollene moɗon. hande ko le 17 3e mois 2024 capital Nouakchott legal ene wiye 6e legal ene wiye 6e ɗo 2e commissariat ɗo eɗen tawda e gorko pulodima daneje 46 jommede biyeteɗo Dia Abdou Issa Lowel ko on jooɗete turum jinnirteɗo aduna wona doole ko seesa yarete jituruji e ñañeji e haalolaji e jemere. Diallo Hassane Daouda Demayel noddirteɗo Tounaf Garel noddirtego Tabbale ɗon woni ɗo wayni. Diallo Ibrahima Daouda Demayel noddirteɗo Himel mbiɗen men kodda guetoroji. gongal ñañadu kortal nde takko e Daara Keita Daara Gagnane ɓuɗɗo leyɗe Diaga Sinthiane ɓuuri noddirtego goppu muɗum. bangal sawto Keita Sari Samba Jammel ena wayno kalme Diaguiɗo Oumar gorko joɓo ɓeeteɗo Diallo Souleymane Yero ne waynodira Siyabou Dema joguiɗo noddirteɗo Abou Toumbare ko ɓeɗon jooɗiɗo jewta bandiraɓe assalamu Dia Abdou Issa Lowel. eɗen jarɗumen Gathie 2024 so Younous Yero Sey noddirteɗo bewɗo Yero Sey cuutingue wiyetendani ɗiɗo e Gathie gorko pullo o eɗen jewtiri ɗumen gorko pullo beeteɗo Dia banagana maɗa Abdou Issa Lowel gonji e leydi Sénégal jooɗiɗo Paris. kaldana Dia Abdou Issa Lowel gorko pullo mo bonnani e Paris o wiya doyde joom suudu meɗen Ba Penda Sikou ko Ba Penda Sikou. Diawo Bocar Issa e Diawo Samba Issa. Diawo Amadou Issa Diawo Jagaria Issa. Diawo Abdoulaye Bowdi Diawo Adama Bowdi e Diawo Samba Bowdi Diawo Demba Bowdi Diawo Bocar Gorel Diawo Bocar Gonnel Diawo Oumar Bowdi Diawo Maysour Bowdi Diawo Harouna Bocar Diawo Samba Ceerno Issa Diawo Amadou Abdou Issa Diawo Babayel Samba Issa Diawo Dara Gonnel e Diawo Samba Bocar Diawo Demba Samba Issa Diawo Isaga Gonnel e Diawo Dara Oumar Oulil. o yimɓe ina tennira jone joɗane nde ɗum ñama kayitol 30 000 francs maragara mara bandiraɓe seraɓe 30 000 capantati ujunere hakkude aynaɓe e sippoɓe. Diawo Abdou Issa Lowel ɗiɗo e gasi kecci hakkude men gorko cuutinje biyeteɗo managara mara so Younous Yero Sey noddirteɗo bewɗo Yero Sey dande misila. somin jewtirima ɗiɗo gasi kesi wallahi ko haani waɗi karɗi mettodirta koye pulodima danaje 46 jomnede Abdou Issa Lowel a bonnani Paris aɗa jogui wari aɗa moƴƴi ngari
tawi a bonnani a roni a bonnani pulla tawɗo ngaalu donɗo ngaalu ɓeyduɗo ngaalu mo ustani ngaalu e galle baba ha yoyora galle baba ya Abdou Issa Lowe komi dima waɗata neɗɗo dima mi wona dima kadi ittade dimago golle bale golle ɗe gaɗa haala ka dañana batte pulla dia nan pulla dia Abdou Issa Lowel gorko pulodima tananga 40 sira jomnedi albarka dimagu wona albarka bimmo moƴa albarka wiyede ko dimo gara tawa ina rendi nde albarka wiyede ko moƴo gara tawa ina moƴƴi nde albarka wiyede ko pulo gara tawa ina fulɗi abda moƴa maɗa ngara maɗa ɓi Issa galle bamma bonji so wiyama galle Issa Lowel aynaɓe sippoɓe ina gandi yimɓeɓe e rimayɓeɓe ina gandi ñeñɓeɓe ina gandi sakketeɓeɓe ina gandi muddeteɓeɓe ina gandi pulla tawɗo goɗɗo karɗo nenɗo ñamdeteɗo pulla dima danejo bello Jambour Sano aynaɓe sippoɓe jooɗi ɗo noon bello Jambour kadi Sano aynaɓe sippoɓe jooɗi nde noon ha joni kadana Diawo Abdou Issa o yettode Diawo Samba Bocar o wiyatone Bari Mamoudou Oumar Boulel Diallo Marel Saydou Diawo Sira Demba e Diawo Binta Issa Diawo Sira Issa Diawo Kumba Issa Diawo Bakel Issa Diawo Penda Issa Diawo Thiari Issa Diawo Maymuna Issa an Huray Kaba Sokumbel Samba edone Diawo Maymuna Ɓowɗi Diawo Fati Ɓowɗi Diawo Dieynaba Ɓowɗi Diawo Penda Ɓowɗi Diawo Aissata Ɓowɗi Diawo Hawa Ɓowɗi Diawo Mamoudou Diawo Mamadou Semega Diawo Sow Mamadou Semega ko Sow Mamadou Semega albarka gorko pulo dima danejo nde tawno komi dima waɗani neɗɗo dimo min wona dima mi wona dimo ittani dimamo abda moƴa maɗa ngara maɗa ɓi Issa Lowel so kasataji ɗi tawa yima paari ko wayno Diawo Demba Saydou en ni walla ko wayno Diallo Sidé ñague ñawno ñalani jettuɗi galderga tan kumema dañi men wasani kan Abdoul Demba Yero ɗo noddi biyeteɗo So Saydou Boubacar ñane Jawar So Hamidou Samba Yero Abdoul Moƴa ɓi Samba Yero ja Adama Demba Djubiguel ja Aliou Demba Djubiguel ba Houley Mamadou Mettu albarka en noddirteɗi Buli Sabarawo en Diallo Salif Djibi e Diallo Harouna Djibi e Diallo Sibou Djibi ñane Jawara haala So Saydou Boubacar des fois en noddirteɗi ɓiɗaɗam en So Adama Kare So Souleymani Kare ɗo noddi gorko pulo biyeteɗo Abdoulaye Bathia Baydi noddirteɗo Cissé Abdoulaye Doro Bathia Baydi
albarka dawojiɗo galle bamum ɗo nayi noto jala side ñagueñana teddu ɓingal jarga tan kumema damer wasani biyeteɗo ba aman ni ka bari dawɗo kulli bari Yunus Paate nduyejo amanika o nduyejo bonnani ɗo galle bamum to bonnani e leydi Mali he non golle Jawa Dia Dia Abda Isa Lowel pullo gonɗo pullo donɗo aɗa roni aɗa woni aɗa yoni donɗo gale bamum tawi ɗon bonnani ɓeydi ngalu o Abda Isa Lowel moƴƴere gale bamma tawɗa bonnani ɓeyduɗa ndimawge gale bamma tawɗa ɗon ɓeyduɗa bonnani moƴƴere gale bamma Abda Isa Lowel tawɗa ɗon a bonnani ñeñɓe gale bamma tawɗa ɗon a bonnani rimayɓe gale bamma tawɗa ɗon a bonnani ja Abda Isa Lowel ya jur balɗe ha kuufa taniraɓe yoɗa galle baba pari waɗanima ni saabu nde guimmorɗa ɗo aɗa yaha pari tawaɗa pari saabu kala inaɗo galle bamaɗo junke cogge ndaƴe ɓire ɗum ɗon tawɗa yo jur pulo o wi kam sali saabu jamen mbimen am o wi ɗum ɗo ko paasu walde hakkude makko e turbaduno wona doore ko tekkere dongal ngal arani saabu so pulo rokkani nagge rokkani mbi baba bisimilla mon ɗo galle baba to Dia Abda Isa ɗo noɗo ko wayno Ndiaye Ousmane Bala o pulo aadi firtani sali samba jamen mbimo alnima fof metre sappo joni jinere so Moussa Diakel Diallo Mamma Sadio Bocar Diallo Alseyni Mamma Sadio ɗo yimi gorko pulo biyeteɗo Diallo Amadou Oumar Meljen Diallo Sada Hamadi noddirteɗo Kawoy Ba Ibra Abdoul noddirteɗo Gayal Dia Adama Demba Samba Diallo Mbaye Alassane Ba Saydou Oumar Sawanka di daɓɓel foni jooleɓe Ba Harouna Hamadi Gueladio Lamo joom daabeje ka Hamadou Amadou noddirteɗo Hamadou Goydi ka Hamadi Samba Yero Hamadi kaɗo bamum wayede Angola wonani galle bamum Gurel Bocar Ibrahima ɗon tawɗen Samba Dumel Amadou Dumel e julde ɓi Dumel Coumba ɓi Dumel Amadou Yero noddirteɗo Galas ñande luggere ɗaɗi noddi Jala Sidi ñague ñawno ñanane mbawi Saydou Kalidou Bayal Dia Jakaria Cimberi Tal Saydou Yaay Tal Mamadou Yaya moƴƴo nene laaliya Tal Bocar Tahir Tal Siley Dieng gañano mana gara mari Siley Demba Hammadou ñande wuro Ali Wala ɗo noddi ni Abdoulaye mana gara mara mbimi bandiraɓa seeɗaɓe Djiby Harouna Demba moƴo mana gara mara ɓi Djiby mana gara mara Harouna barago dammiri ɗiɗi dokkal korse ɗiɗi ñane e ngaari li Demba Sara Gakka
ñande mbumiyel wala yaya moƴa mana ngana maɗa ɓiyero mbino ɓusa nayi ba Salif Sibo alaji moƴa mana ngana maɗa ɓiyero hammo tuɗe bakke Samba moƴa ɓi hammadi Ifra Seydi Puulo afo umaynaɓe Diallo Demba Seydi Puulo no jirtelo Demba nene Diallo Samba Lamina Malaw Diallo Demba Fasori e Yaya Fasori Abdoul moƴa mana ngara maɗa ɗi Seydi Yero ɓe gallu koɓe bonani no kadi ɓe mana ngara maɗa ɓoki sabuno malano ceɗɗo beñu gannata ko Samba Mariam Mawla ɓi jowru tade sella konngol Mangan Samba Amadou Bokar nodirteɗo Samba Jowuro moƴƴo nene ɓulmi ɗiɗi moƴƴo mana ngara maɗa ɓi bandiraɓa selaɓe Séréer ɓi Amadou Bokar neldimi gorko pulodima dana e 43 jemnedi ba Mamoudou Mokko ñande pattuki wala li Salif Samba Siré ñande ɓulɓi yo yetto sukaɓe nalankoɓe koɗe jaru ara jeeya tan Abdou Issa Lowil nan golle Jawa Abdou Issa Lowil o wiyeɗone so Souleymane Séméga ba Mamoudou Mamadou ba Adama Mamadou ba Souleymane Mamadou ba Siley Ali yeɗone ba Mamadou Daw so Idi Samba Jawara Samba Hamadi Sal Hamadi Bilali ba Amadou Houdou Sal Jurbel so Mamadou Moussa Jawa Fati Eli Jalla Fatimata Hamadi aw Billel Jawa Kuma Mamadou ba Habisi Tal Jari Jawa Maymuna Daw so Mayram Séméga Diallo Seeku Diallo Samundo ba Demba Mamadou Diallo Fatimata Abdou Issa o Jawa Fatima Abdou Issa Jawa Seynabou Abdou Issa o yiɓe ina tendira jonde joɗano nde Abdou Issa Lowil Jawa Dia pour dima dane 43 jomnede tedduɗigal dargatan kuume mo dañma wasani ɗowno ɗo Bilal biyama cimere primego saka gaari so worɓe ɓe jammama debbo kulo o jammete ba Kadior Samba nodirteɗo maire oroɓe so Salmata Hamad nodirteɗo épicerie Diallo Sirel Aliou Mbare Ganga Yara Wasa nodirteɗo Guerel Soumare Adama Mamadou nodirteɗo Seybare kulo ñaamo euro doko euroji ɗon jiɗen Samba moƴo mana ngara maɗa ɓi Amadou nodirteɗo Samba mana ngara maɗa mbimita ko Amadou Mari so aw Abou Seydou si Abdourahmane Geddo Diallo Sari Sari jinna nodirteɗo Yakare
noddi ba Abdourahmane yero noddirteɗo Dara Pullo ba Bourane Saydou Alpha an Oumar Demba noddirteɗo Boru Assil Diallo Dembourou Maka Seelo Tidiane Bi Moussa Bokar nan ba Hamar Kille Samba Amad Demba Saw Hamidou yero ba Abdoulaye Mbaye noddirteɗo Jamde nan golle